الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين يوم راوي واذا ضربتم نتي انجي سافرتم انجي في الارض هالدي تو جناه العيب فليس عليكم ولا دومود في ان تكسرون رمدنا من الصلاه بجلده بيان تربوها نرؤيتني من أربعين دقا نايغو إلى إذنين وطفاقو إيدي دقا نايغو ورثة جل من ورثة إيدي أما إن كفتم أن يفنكم الذين كفروا سيتعون هنطري تاهي فرد فتنة أي جو تفسيره ينالكم بوفرا بمكروه بكو أنيته bayanun inda ta ya alladhina in kiftumul ladina wa ta in kiftumul hunkari annabi go alladhina bain kafaru kufri be yaftinakum fitinaun yanalukum bi wafirin bi makruhin be ko wanyete to jomu tafsiru wi do bayanun lil waqi jahali annabi jo wakati man do de fumaje be sahabo endo kala ne be wurti jahangal passe to be hontori ngam wakati man duniyaru on tan
ha wato hefer don tan hewi der duniyaru man islam man seta kan do wi bayanun lil wagi doro dum do wangi fina de de ko fe ata wakati el man ha jullo ka yaata paro kadi mala duniyaru der kultoro to ngam man dano watta kadi amma wala mafhum lahu mafhum wala nadum jokalo na seta hun tan dela usta julde wa bayna di sunnatu sunna wangitini annal murada bis safarikam wa to ko moya ha jahangal do jahangal jungal adawilu jungal on ay wodi wobe don bana ibnu habibin en kambe jahangal ko yoto e gasruma be wi'a goddo rambidin antan jahangal tan to kanyum jotta hado imam suudi do famtina mashab shafi'i be malik pat bari be fotti hado do man jahangal kam ko wiyete jahangal kam huwa arba'atu burudin fewri nay wa hiya marhalatan dum kirdi didi bo wa yukhadhu ruhusa min gawli kongol mago falaysa alaykum junahun annahu rukhsatun tunde allawi aybe wala on ustajul le daga nay on wartira didi to ngam man holli usturo julle na wajibi dum rukhsa on tan yowa dagi otimina to ida mo yende man ni otimina julle mako tan la wajibun alayhi shafi'i do kongol man imam shafi'i yahiri yona shafi'i be imam malik bat be hauti do arba'atu burudin do to den ibn abdul barri abdullah ibn muhammad ibn wato muhammad ibn abdul barri abdullah ibn muhammad abdullah ibn muhammad ibn abdullah abdul barri wato o wi rammi dingo julde ha nyalde naygam do kam be hoti ha kongol annabi jo sallallahu alaihi wasallama do eggi makka warti madina qabla al-fathi daga fatu makka ta wadai o wi kala mo feri daga makka warti madina fu to yahan makka do annabi yokki mo nyalle tati taw sala tati haje mako prop wala no warta faraje me timma nyalle tati ngam to o ciki nay ni warti o latta ke o jodi be man der makka wakati man jonde am makka bo haram islam harmi ni yeso fatu makka ta bo do fera o hota madina o lora feno ya makka o joda ko bura nyalle nay do haram wakati man kala periode patto yanni annabi jo wi'a humto ajeji ma pande nyalle tati ngam man to goddo sali nyalle tati o ciki nay hijra ma go vonni fayin amma de yeso fatu makkata fa de fatu makkata wadi makkalati darul islami to jotta gam to goddo mi makka wada nyalle de o mari haaje wadu go fu amma be non fu sahabo no be fere bawo woti madina mando be wurti ala makka kam ngam hadise wol imam malik fil yam wa da na kanju hadi imam malik wurtu go ya ko toy o wi junur be annabi jodo maburi sudu ka ba man to kan don ayi dibi go kam o wi ngam annabi jodo madina do tammi mehdi go be labay be wodai wodai do pop madina tammi fartu go be to gam man warta madina lora egga madina hota babal ababel fere kai hay mam malik o wido ko wadata ko kanju wadi mo do hulata o yaya si madina o maya dikkana mo dinga jodi go der madina man tan to halo wato amma ayi abu hanifa be sauriyo kambe bo be wi goddo to wadi jahangal do seto o bunna nyalle sappo e joyi nde o timmitina ta waɗan yahan jahangal ma a waɗan ñalɗe sappo e nayi ha wuro ɗo ka pat aɗo usta julde ba amma to ha a cikan sappo e joyi to ɗo ka warti mo qimu se a timmitina ngam to a laari hadise ji man ɗo hadisol anas o wi annabijo acci makko acci madina yehi nasti makka ha hijjore muɗum oɗo usta julde oɗo usta julde ñalɗe sappo o waɗi oɗo usta julde
Anas ka holli seto achikan Abu Ansapo den achimijinda ngam jenay ka fuate mirinda ko ngam annabi joge wadi be annabi jo Makka nyalde sapo do ustajulde mako to awardu Abdullah Umar kan kon mari kongo didi hadisul waddi nyalde sapo je roton hadisul waddi nyalde sapo didi roton kan yori de go wi ma to awadan nyalde sapo didi on haja hangal ma awadan nyalde sapo didi awuro do ka ati a ustajulde ma to aburan sapo didi do bo atimitina de gobe wadda hadiso do man o wiya senyal le sapo joyi to amma bana Abdullah ibn Abbas ngam o wi o yaadi be annabi jo jangal be wadi nyal le sapo e jenay kanko se to ajika eno gasna atimitinda ngam nyal le sapo e jenay tan a watta wuro o ka tama rabbi dingo julde ma se to a wada eno gas Abdullah ibn Abbas goddo jami mo yehi goddo wi mo min do kurasana shongullaji dudan yamin hakurasana do min fileto be masin annabi jo wa to Abdullah ibn Abbas wi mo to ado hakurasana ado sublori filuma wurdan hande wurdan jango wurdan fabbi jango do ka ko dubi sappa wadi adinga ustugo julde ma dan wala ko atta wala ay enen fujeta to haaje on dangi adillan adillan man do hala nyalle nay go ka wala seto nyalle nay ka jodan hande wuro man on kadi to da hadise Abdullah ibn Umar da hadise Anas da hadise Abdullah ibn Abbas o do wi se tawade nyalle sappo buran sappo je ne da timmitina o bo wi se taw buran sappo didi o bo wi nyalle sappo Abdullah ibn Abbas bo wi nyalle sappo je nay innal ladina kafar innal kafirina kanu belatake aduwan be konne en lakum wonan kion ay ala kulterol go hefer be welatta ke aduwan mubinan bayinal adawati wanga konnagu en wato kefer o kana wadi pat o ilata jundo kam abadan semi an jundo ayidamo a wadanamo dede kala mo irande a wadan dama bar amma garse kam daga wakkati a wadama habbe ande mako idamo ida dinamo ida annabo jama sai an ayida mamma kan ko ida ta ma ha abada jomi rawi wa idha kunta ya muhammadu habiran ajalido fihi maro mabbe der sahabo en go wa antum onon takhafuna do kula la duwa konnen fa gam talaw ma bo sani be as-salata julde jomu tafsiru wi wa hadha do jari mun dogu ki ala adatil qur'ani fil kitab ya bolle fala mafhuma lahu nase to annabi jodo der meden tan njula da salatu khawfi bo to kada ya ustan to aba hanifa be so biraye mum kam ngam o wi julde kasru kam ko goddo dowti do ko asi ko geddo fu to ni o wadi jangal ka usta julde tan o lara nay ko Imam Malik be Shafi e lara ni ato se banda watu to wurtani geddal kam faltakum daifatun daifatun yemre falta gumi on daro ma ka hauta de mada minhum bigbe sahabo ngo den daifatun yemre wata ta'akhkhar yemre wonde bo sabbita de hota dara wal ya'khudhu wa bihosa asliyata on dalmi mabbe ma hauta de mabbe aya daifatun latiga man maka yebre nde wari be wondi be ma jotta do nde ho abal mi mare fa idha sajadu tonini sallahu be juli falyakunu aya daifatun ukhra yebre nde yatogo nde julaygo falyakunu ne lato mi waraikum gada modon yahrusuna berena ila an takbuatin minki modona salata julde den hadi daifan be do yebre do wata sahaba juldu ne be annabi jogo de dilla tarus de rena de atogo ya jabala de do man yada salatul khawf man do wari gebe gebe annabi jokam o julan darnde wore o senda sahaba man gebe didi yebre wore ho abdal mi mabbe be fotta be ferbe kambe be wicci ta sera ha be yata be dara be julamando be gasna ko kefero fidi kurol fay mo le tata ko be
naway be wara kombi efere be wi'a be julan ba ngam bi'a do a daya dilla daya dum taw yebre wore wara julda be mako wore dilla ya habda be efere man to hebira ka are wore be yebre ndedo to kayre do sene dilla ndale jabana ndeya to annabi yo ka juli wore do dari be do go wara be harbe habbira be tokka annabi jo man wadda rakare di dabre be mabbe o joda wonbe bawo mako go be umma be wadda rakare wore be tawmo do datta yatu o silmina be silmina koma bo safuji didi be wadi man do patbe julde be annabi jo man to habbiri be habbira to rokki be rokka to banti be banta to o wari o yahan sujuda o sujudan do dede safol o satan sujudita sujudita safol wondol bawdo kambe be sujudata ko wakati be do suuli dilale di sujudan ni kambe kambe no saka faaji mabbe tan be dara be do go yaha sujuda be annabi jo be banta annabi jo wadda dalde di dawre to fuddi jangugo wo safol gongol yeso go sengol mira bawo woni bawo gorora yaha yeso wakati annabi jo nangi ko be pabe nangida to banti be pabe banta to sulo no sujida jota ka se o sujida be sujida no nane go sujidi be nane boron to ngam man to o silmini se be silmina ko ma bo o juula raka are wore bana Abdullah ibn Abbas ni to o juula ni be raka are wore be dilla kambe kam ya be abde be ferbe be be wara he baraka are wore be mako kambe wabe dilla o silmina be mabbe dilla wala hala be dugo wonde gamra ka are wore fu o widon kabbiroje on be yerde to hunde man yeyi wuli buri sembero be julan do imaan do sappuki be be yahan be kosde be do do pucci mabbe be do haba be ferbe goddo do wura o wura ba o lutan ni o sujida amma sujudu go man natakati dalle difa o lestan on to non man do to ye saati warti be fotay be wada darde didi do o wi raka are wore wore ha yotti o wi saji be tayni sujudeje didi se be wi a kabbiroje imam bukhari banda hala kabbiroje kabbiroje ka yata ko jotta gam to ha yotti kon on wuli buri sembe be fotay be jula se be habbira gabe acca julde me seto wakati mare wurti be yo bande buri to do salatul kawfi man yebre wonde bo to annabi jo man wari do o jula na sahabo en be wondi be mako do darde didi o jula darde didi o silmina be ya be jabana be to wara julda didi be mako silmina fain kanko raka aje nay baba manga mari kambe bo didi didi to wo be bo ya ato ardi be jula salatul kawfi man do to ha waddi darnde wore ummo dari be do dilla ya jabana be ato be wara kambe be heba darnde wore be mako to be hebi darnde wore be mako ayi kan go silmina darnde mako didi timmi to o silmini be do umma timmi fina be silmina be abe jabana be ato bo wara wadde darnde wore kay mo be timmi fina wodi ha waddi be arsata muslimin go bo kanyum be wi salatul kawfi man do annabi yo juli julde kulol man do nokkuje fere fere wo be wi wadi sappo e didi wo be wi wadi nokkuje nogas kala ha o julde fu be kayfiya mudu fere to kanyum o wi ha do be do wato fal yakunu be daifatun ukra go fal yakunu ne lato min waraikum gada modon ya rusuna berena ila al tabwa timminki morona salata julde wa adai hadi dai bande do yobre wa tashaba ne dilla tahrusu kayre bole rena dai fatu yobre okura wonde lanu sallu ne julaino go wal tati one wara fal yusallu ne julda ma aka hauta be mana wal yaqudu be hefa hijrahum wa to renta rentuki mabbe wa asli hata be balmi mabbe ma mawta de mabbe ila an takbu hakim min kimoda salata julde
وقد فعل صلى الله عليه وسلم هولي كذلك بني ببني نغني رواه الشيخان واتو بيهي كونو اون واتو بيهي كونو بيهي اتان غزوة ذات الرقائي غزوة ذات الرقائي هاتو تون روح من صلاة القوف من فئي عبد الله بن عمر من نبي النبي صلى الله عليه وسلم هاري وآثر خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى نجد بدلي على نجد كوين نبي يوكي نجد كو بسالي حتى إذا كنا بذات الرقاء بسالي نجد كو هابت ذات الرقاء ذات الرقاء من دو وبفير ويدم إن نكورون وبيعا ودي لقال وندن بيتنغل ذات الرقاء من wobbe wi'a hosere balle rondu wete zatu rigai man de be yotti zatu rigai to se be fotti be ngat fanin ko en konu meda yakune mabbe be joni zura be timmini amma do kuntoro be do huntori ta be do konu meda yakune amin be mabbe ta be do tarafa be wara be tawa amin be hippa amin hado be timmina amin dei to kanjum haado bukhari do sanadi asbabu hala salatu kaufiman haari wa fere ko o winde be wari be juli zura be timmini he fer be wi be en meta ko en heba ha en feridi tabe mabbe en barabe do en yidi bana wakkati be julata julde mabbe do to se goto wi ata tunde jotta ka be juli be timmini wodi julde mabbe wonde fere do wara de teddunde ha mabbe masin to de wari be yahi be julan to se ni pa ben timina betan on fa wa ga na adwa min wa to min fotti be konen man be ummi wakati asira wadi annabi yo taski be sahabo en julan kam wo be taski be balle mabbe be warande hippa sahabo no be timina be sende be fani ko ton se be tay be fer dari reena julobe man aida bare sanji na ballo be woro no be yotti boral be hippo be tebe ka se be jogi balme julata be dare reena julo be manon se to be juli di kambe bo be ya be ya be habda be do man wara jula be do juldu be annabi jo bo ya reena abdullah ibn umar winde min fotti be he ferbe do ko no yahi huli annabi jo jula ni amin salatul khawfi e juli julde kulol mando ko no go be hebi nasara ko to ton be dahi be nangi debbo fere ngarni do masin bar o daraja o don der horde nangabe gori ko bo wala don ne warti wari tay ko ka timmini wuro o yotay sare ma ga wala ma kacha kacha be mare o jani go do tobe bo ma go be yande ka wala mo lutti ay be honi himbe pa be nangi go be nanga tabe dillidi to hato no berni o losi ka fay ma ko o ni o hempi data ko ma la o darata ko sey to urufi iyam sahabe en annabi joro o wadi ka tokkugo haɓe tokkigo oɗo tokka kosɗe oɗo tokka jemma waɗi annabi jo wari waadiwol gongol se o dari o wi moy on hande ɗo reenata en se lansari gueje ummi muhajiri gueje ummi ammaru nu yasir ummi abbadu nu bishiri bo ummi ɓe ɗiɗo ɓe wi kamɓe ka ɓe heyi ɓe reena konoji man pat sahaba nuɓe fu ɓe nasta waadiyel may ɓe ɗana kamɓe ka ɓe reenan sahabo en man kamɓe bo no jemma waɗi se lansarin kejo wi muhajirin kejo ammaru wato abbadu no bishirin o wi ammaru no yasir min kam ɗo mona yiɗi mi he'anama ha jemmare ha ndey en ɗiɗo fu en ɗo dari kam hani goto men maɗana to ammaru no yasir wi min ka komi yiɗi kam a he'anayam aran jemma
adara jemma dum min midanan daga aran jemma man ambo arena to yahira gare jemma min mi umma mi jabana ma ambo arana to gorko debbo go ayeta ka farma ko otote odo wara de o yotti wadiol se o laari da hite do hubbi sabon go pat der wadiol man o badi ji se o laari goddo fere o dari kombi hite o fodi kurol mako o fidi riwaya fere ya marum yasir man o fidi o fodi kurol o fidi sahabo do morena en go ango do na fasam o kadani o fodi kurol mako o fidi abadi ibn bishrin pap se o nangi kurol go o do fingol o sakini o do janga ba o teyru ku umatan wato ha anda be fere gam imana ku hewi daga gudumre mabbe ate pere mabbe kurol margol toke ba o do fodi fidi pap fidi mo o nangi kurol man o do fingol be sembe o sakini aleddi kefero man do laramo meri hoy gongol fay fodi pat hado o do fodi gol o itti o sakini aleddi o lori o fodi tata bol fay o fidi mo pat hado o lori o do fodi gol o sakini aleddi se o nangi ruku'u o bangti o he o sujudi se o memi watu majirin kejo Ammar ibn Yasir o dimbi dum ummi se o wimo gat o sibtu minka be fidiyam wakati Ammar ummi so laari be bebbe be bandu ma o kanko man babal baqi am tan o yito dum ne haja ye tayyam daga aran daga kurol aran do lo kwade ye tayyam mi umma Ammar feli mo so wi a ta felam wallahi surol mi janga ta do mi do janga gol gol do wela yam mi da taubo kan wari mi munyi kuri do fu mi da mi ta gol mi di seto mi timmini gol mi ami finina ma kan yon jotta ne mi timmini gol mi roqi mi dirti mi dimbi ma ummi Muhammad Rasulullah wato na wai fa jotta ka o dirti o finnina o do fa o yotti ruku on o munyi sene yotti ruku na yi jotta ro bana ko susa balada ne do go do dari ko liman on alkibare ma ko yani na ha o dari man do le sata o ane se o acca se to o jippi ay se o wakka de wa itida ladan be be yite hoyi be ko ni jare to o yi sujudo foto no angelo mai kat se hoa na wai o jippa daga do o wara o ho ko galo lora o lorta ba to kanum o do wadi sembe o lesti wari o findini Ammaru Ammaru ummi de o ummi ni sahabo yoro dawo mo tawi bandu ka pati ya mo dabbiti o habbo wato leppi o habbi hado do bo o sokki dum toke biya se ummi o hoyi ka fay ma o kanko bo mi tammi de o beri gene ni ke fere godo ha to biya ummi ardi tan be doggi di jemma man andi be fere boy pagame man masin o ha to no mauni do Ammar no do jogi ka fay do soppa on sala jemma amma kan go bo be mi se avia shuba wato o doggi da be so mum mere boccal o jogi o do wali diwa tan char to o bi debbo mako o wati o wanyan iyamji o mbara sahabo en masin to ko doggi ni mo to kuri do ka gadi bade mo wi do ginno ro fidi ndego wi ginno lo fidi to andi imana ku de ro kam dadi tinni nore den be don no darani dina do jotta goddo joda hulai Allah wi sahabo en do hudata way semirta be jamna imanu mum geddal mangal maydata be imanu fu to do huda sahabo jokam maydata be imanu do fa kuri do ha bandu do fa sakina amma wodi ha Ammaru man do kango be fidi mo kuri tati ha hofru kala kala kurel fu to be fidi ngol no kango wala hala do fa be foda be fida ngol disa don be feda ngol no madisa be fidi kuri tati do disi ha koppi mako amma wadai mo nangi koppi daga wakati nango koppi mako wadai non man fele kango ma o jangi o timmini den o nangi koppi o banti o yo o sujudi kosgal ga o do forti ngal kangal kam
sende o silmini on nelo joni goddo wara itana mo kuriman jotta do mi tammi ha ayino e mofirdo to be el vere nasiran no hado ni to akele mo on tammai doggal man gango ardata ma yitu go yonki ha jotta ni bo del vere nasiran ni ko fabu non non tan hunen ne ngatata ma ha la raka efa to iman waju damu de kaybe foti vurtugo amajena wo be fere fere do fanga do nay do habana vurtugo man ke bata ko vurtuda ma kai be do kam Allah hokko en barka ma wadda alladhina alladhina bin kafaru kufri be wadda yali law tanfuluna waytuki modon idza gumtum tanini on darila salati fawe julde on weta an asli atikum achana balmi modon wa amti atikum kakeji modon wa don achakare modon fayamiluna be wukko alaykum do modon mayratan wukkande wahidatan wore bi an yahamilu alaykum fayaqudukum wa to be wukko do modon be nanga be tan wakati el gotel be yelan noto me do wardo julabe be wallina balmi ta ko mo joga balmol mudum ci kenan e ferbe man be be yeli banni be arabe hippa mu'minen do be timminabe wa hada jaw tafsirun illatun li amri wa to illatul amri bi akhdhi silahi be won wadi kadi kala julo fu ho balmol joga kam to do jula to hadu wardi se to o honi hande julde ma go do ma to o do jula o hona man na yi he banu ata kam o soppan bo wala junaha alaykum jomirawi ay be wala do modon in kana bikum adan tonini watu adan torra kana latta ke bikum maro modon min magarin igbe togo aw kuntum ko latta ke marba on nyawbe anta ba on balle non aziyata kum balmi modo to latta ke on nyawbe ko ma bo a an diyam dudi goddo fotay joga balmo mum julda to do ka e be wala Allah ibe wallina balmi man fala ta'milu hata ifte balmi jom tafsiru ni wa hada yufidu da faida ijaba wajibuki hamliya iftiki balmi eto julal man do holli o go balmol ka wajibi waka ka fe mo julda be maki to konne man yotti bona waka ke tan losa ki fujoga inda adamul uzri wato hasende wato geldol wa huwa adudo gotel tawlaini kongudi didi li shafi'i golandi shafi'in kejo wasani kongol ma ko didabol anna sunnatun ho go bal mol julda be magol mando dum sunna wa rujia kongol may nijnama jomira wi wa kudu hose hedra ko renta ki mono min alladumi ay itarizu rente min go ma ko masadatu fodde bawde modon wato konne joga wona se konde adu finani modan adu taskiti ta woita warta adu yosikini adu woitikini ni konne joga wara uddama se wona tum adu taski inna allaha allah aadda o shiryani lil kafirina heferbe azaban yangada muhinan yawnuha jomi jomi tafsiru bi dha ihanatin jomi ka yawnuki وَكَانَ اللَّهُ
عَلِيمًا جَوْمِرَوِي فَإِذَا قَبَيْتُمُ الصَّلَاةَ تُنِينِي أُنْتِمِّنِي جُلْدِ فَرَمْتُمْ أُنْفِرْوَكَ مِنْ هَيْقُوِ مَارِ تُفَسْكُرُ اللَّهَ إِنِّي أَلَّهَ بِالتَّعْلِيلِ بِلَمْدِنْكِ وَالتَّسْبِيهِ إِسَنُّكِ قِيَامًا أُنْدَرِيبِ وَقُهُودًا قُهُودًا جُوْدِيبِ وَمُبْدَجِئِينَ كُنْ فُكِّبِ عَلَى جُنُوبِكُمْ دُو بُتُّنِي مَوْدٌ جَوْمُ تَفْسِيرُ بِي أي في كل حال باو جلد روبو سوغرون إن الله كان يؤمن بخاري باب الصلاة باب الصلاة باب الذكر بعد الصلاة أيو ولنا نقوم باب ورسام تو جلد تيميدو صحابة ما سيئ مفتو ترى بعد الذكر واندر جلور رمان بطونا داند بو ناسد أسد نا be wada be sembe de wonbe be hayrun nanan lalle julde timmi amma zikru man do bawo julde on kanjum to joli zura be timmini be moftande julurde be wada zikru man be sembe de be waran no jula do pat to nani zikri ya julde do ni andi julde timmi wato ni do kam abdullahi abbas ni daga zamanu annabijo ana raf'a sauti bi zikri هنا ينصرف الناس من المكتوبة ومن كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم بانكي صوت بي سمم ولا ذكر دوغام وملتك دج زمن النبي عبد الله بن عباس يقول وي بي ذكر من ما كان كو هبتا كو هبتا وات جند النبي جو جول هبتا جم وات جند النبي جو تو ناني ني او اندي للي النبي جو جول وندي تك جند تيمي زورا تيمي او هبا وي زورا تو ميتي كدي سي اسيرا toro taska yo go lelo nani zikru ni o ganga fayda asira mabbe julina be mako to wada zikru man do ado dari ado jodi ado wali do kapat aynay allah tan fa idan ma nantum tanini on deiti amantum on holini fa gimu salata bo so julde addu ha hokire nabi hugo giya geji mare inna salata julde jomirawi kanande latage kitaban fallidina ande alal mu'minina do mu'minien maktuban ay mafruban mawqutan wadanande wakati bo wato julde tam hunde on maunde masin amma jotta se ato burna hebe pad wala ko embe buri yebugo fay mara julde man be wi goddo to ayino julirra ni do non se be mako bo wayi den daga hasen e bo fahin to ton on ayni julde man wala do goddo senay banno senirde gam banno sharia walle ni gam to wari on nangi o juli man nangar amma don na ci julde man wala to dole on daga senwe do o sena banno sharia umriri goddo fere daga o balen yo do jula o metay o jamti ma seni o seni da do tan non non jari ade yerdi dum na a a ko no watta do kan dina yerdey dum o sanjo go ina wa burna atay goddo meda deputugo numa ha o heba o jama goddo fere go ina na mo ko fini o tawi do kan non non dum woni o joga dum na ko na non non o yofta dum yimbe do jama non manna mo ummi vu fini tawi do juna man do juna tan do sena man do non non dina wina a a non non annabi jo se umri dina a wala ko wanni mo be hadu al adatan to dum yebu wore ni warti goddo do wako gal mere tan to ummi di be majum bo dum man do si ke nan do bo wadi sa to dum a chatum ato ummi da be majum voda man do famdi ton ha voda mai do kanyu muri dudugo ngam sedu man to wodi ni nangal an ko heban hadara julde bora woda amma to senu mai wodai nangal an ko wala hadari accu ma julde man to senu man wodi nangal am wodi julde goma sallu kama raaitumuni usalli aisha wa aisha umato hokki dabisa derke do mako wodde bobe to do aisha ha madina do nana aisha o wi der e ko mako be wato bi sare mako dabisa tu wadana annabi jo mimbar annabi jo wadado mimbar man dara heba ko mo yiyamo debbo go se o wadi mimbar
mimmar man do mari wato matakala tati do yaadi hado va'ido yaado va'ida nido yaado annabi jo wara dara do mimbar man do o habbira e ba sahabo laran o habbir rabando o janga ayi aran islam man do to do janga be do janga so o wi be acca da sendir go be ma ko usen ya jangugo be acci to o sirri o wangenta do sahabo do se padita lara unduko ma ko do dimbana be funga be janga dulde man dey be wi be do hefta ha dulde sirretene do be do yi waare annabi do dimba unduko ma ko do dimba be hefti aseto o sirran o do janga o do be mimbar man o janga o timmina o ruk'a o nanga koppi do be do yi abe pat to o banti o sunan o sujida se o jippa o jippa o jippa waro sujida leddi kanyo ko sujida ta ko do man ayi hadiso don ali ibn abdul madini o kiri hujja dagi ni man to ta bura fallanke ngam annabi do hande sahabe no bodo les o wi do pat heba o holla be no o julirta ko moyya sallu kama ra'aytumuni usalli o wi be sahabe no be juula banno be yi o julirta do non non man to goddo wari jangi dum ko be jangan dum banni nani ya de no be no o jogi o sali sanjugo ma to do kai kanko andi to onani ndano annabi o julirta kanko mo dari o ekkiti ase je to ka fina tawaman wala no hadu wala hadu fedi wari ekkiti no annabi jo wadiri o wahi non man to do ka wala kinani hore mako ngam ko ne en wi'e dina do goddo anda fa hore mako no huwanta taw na wai goddo fere tunde dum hore ma do huwanga ma hisa gam labbun leko a huwata man do to goddo fere a wadana no a wi ha wadana mo bogolosa wala ko wanni ma amma hore ma man fuzi da wadani hore ma bogolosa man to gam man ko moy taskita julde do hunde man de hoyay nyende fere ba annabi jo do ha sayyidina umar abu ayyub nasse toy mo ha der sudu ma ko kosgal ma ko o doddi annabi jo man de doddi hofru ma ko do se fi ya leddi o fahe o umma dara de be nasti be tay mo ha der sudu man do wakati wadi annabi jo man de jodi o juli o do jodi sahabe go dari o wadi be jungoni be joda be jodi kanjo adi bukhari de fil hadis al mando o bi ida kabbara fa kabbiru wa ida rafa farfa'u wa ida raka farka'u wa ida qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ida salla qa'iman fa sallu qiyaman wa ida salla jalisan fa sallu julusan ajma'una qala al-humaydi قال ابو عبد الله قال الحميدي قوله اذا صلى جالسا فصلوا جلوسا هو في مربي القديم ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا والناس خلفه قياما ولم يامرهم بالقعود انما يوكز بالاخر فالاخر من فعل النبي صلى الله عليه وسلم هاتو كامدو او جودي ماندو كامبه بداري سو ويبه بجودا بجودي ndo meti rakiba rasulullah sallallahu alaihi wasallam al faraza fasuriya anhu fajija shibul ayman fasalla salatan min salawati wa wa qaidun ndo meti puccu do imo fayin wutudu ma ko do nawni jotta kam o wurti o be yasi o wari o juldal be sahabo en go o do jodi do wari be dari o yewe be joda to ase holli hadise lo muskin gola to to liman jodi jode do to laru irum naw nan de do warta puccu ollata mo cerengu do amo amma be non umma o jula bandu annabi yoro do nawa nyalde non non o haddata o yamday o yamday o yamday do waro na sendem junur do arda banni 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 ha wato o juula ni be mangariba o habdu be bandu mako nyandel khamisa o nasti
o haddi o wara o vurta wara o arda sahaba en don salori mo be ma hidde ko o umra goddo jumla julde man do wala han wetay hakin teddu go julde fa wala hadu wetay jotta hore goddo non nawo wi o yamay kan go julata sai wakati fotta ni mo ummo jula ko atawa o hebi dama ha asibiti man do do wali tan wo sai to be jabbiti mo do fu ita julde mako na andale mahayata be godo awrata asibiti man anda e julde de woni do ma don de no awade to be maji wakati maji sali awoddama abi a an ka julata sai to be jabbiti ma asibiti jotta burna fi banni himbe watta anannan jotta to goddo e asibiti do wali do mo wari fu be jama no wani wadi dama na be be e woddama ko do mabbe junde ko nyaman ni sey wi ko ni o do nyama kam wala mo jama to do jula fa ko ni o do nyama kam to do ta ayi holli wa dama to nyani ni wadi dama amma to juli ka wadi dama kan ni dana dama to annabi jo yotti o juli mangariba o hoti o nasi sare bandu do nawa o haddi nana aisha bi ne ubaydullahi wari taymo do jama mo noy hala bandu annabi jo o wi sabula annabi sallallahu alaihi wasallam jiddan bandu ka teddi jo tagam buri sembe den o umray bo goddo fere arda fa o do habana o wada dama o wurta o wara o arda be annabi jo man sebi aisha ba'uli ma'an fi mikbabin be wadda na mo useni wadda na mo ndiyam be waddi ndiyam fa dhahaba fa intasala summa dhahaba li anwa fa ummi alayhi hoyni am goru fi abandu mako hidde o wurta nyende alarba mando nayi borodi jeedi don addu be rufido bandu mako do hebi dama fa wurti jotta bolo be wadda ni mo ndiyam go o hoyni am goru fi abandu mako o hesini nanga ram mako jotta ko dilan julu do yaw arda himbe o hafti aw ma banni so do yo fadi hakon aisha yo finti o jami aisha asallan nasu himbe julina aisha yo la o mi antazeruna ka be rena ma del julurde o ido wadda na mo ndiyam fay be waddi ndiyam o nangi o hafti aw umma fay lo yo fadi bana nane go de o fini o lo jami aisha be julina aisha yo be julai be rena ma o wi be wadda na mo ndiyam be lorbe waddi o nangi aw hafta fay mana nane go lo do ne tati والناس وقوف في المسجد ينتظرون النبي صلى الله عليه وسلم لصلاه العشاء الاخره هم بهبني ناي بهبتا وري لوانوغو ها به وري بتام موي فيا باساكي دي سيورا تا النبي يورتاي به وري بهبني ناي سبي به دولو دو تيب به رينا تو به او غازني كالاندو اومي او بيو يان دولو ديفو ندا كو في ادا سي او يربي غودو o wi muru Abu Bakr falyusalli bin nas summa arsala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila Abu Bakr an yusalli bin nas o yerbi goddo yahwi sayyidina Abu Bakr arda hande ko fote urda fadala Abu Bakr wa kana rajulan raqiqan ya Umar salli bin nas sayyidina Abu Bakr dun gorko on koy do masin so don say na Umar o say na Umar an buri handugo be arda go do ardu Umar wi anta haqqi bi zalika an buri ardugo handugo ardu an Umar be jabata ay der bandu annabi jodo nawo mando say na Umar Abu Bakar man waladun Umar ummi ha arda do habbiri Allahu Akbar ayo do mari sauto masin gango do habbiri Allahu Akbar annabi jodo nani bi la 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 na kanko Umar ne nani do lori bawo jodi be reni sayyidina Abu Bakar wari jodu go rena liman minti ko da sedda to be andi bar jari man be sibiti tande julurde amma ayya be laara gogo goddo wada ni o laara naibi o laara ladal o lora fayin sali be minti jeyfa zura sali fa mo bi ma zura sali to a julia timin mai ka to ayata
goddo waran arde hun don fa seto o taskiri vakadi arde o ka wurta do wurtiri fu wara arde o neba julde man vonna gam kanyum gay men numata dum go do le seto taskiti naam gasna lalle jota do do rondi julde himbe pat hauti be jemu naam do o wurta ni gol gaggaana to amma den julude be lara time jamdi julobe jamdi wato gotel be minti 40 da biardo to minti jom wande julude man wala tasbo o ye ita o mema o lara o be haabi way wadi ni liman wala ko ananada al halibo joonde be joonde julude man dum joonde barjari minti je jotta be rena liman do be anda barjari noy allah katabe amma goddo sibe da sai atamma o man daga hado dilla may duguri be kosde to o wuri julude ba ta horo bari de horo jodi julde on damata mo Sayyidina Abu Bakar wa Sayyidina Umar anta haqqu dhalika anbur handu go Sayyidina Abu Bakar fa salla Abu Bakr tilka al ayyama nyalde go daga al khamisa wato isha imungo jumbare asawe alat Sayyidina Abu Bakar do arda dem julurde nyande alan man do zura si annabi jo hebi dama dama do fa na way dama irum je en tamata do fa dama man ma sendo hebi abbas hari wa fere fablum abbas man naam hebi bapanyo annabi jo abbas do o hebi be sayyidina ali hakko ne mabbe kam don fa tuugi mo fa o be waddi mo dunude man wadde wadde kosde ma o ka be sale di do dama o hebi fa wadde nasi dunude man sayyidina abubakar de o yi be waddi annabi jo dhaba yata'akhkhara ono lora bawo annabi jomi ijlisani ila jambihi yawe maza on jogina am kombe mako ta lora bawo waddi sayyidina abubakar bawo lora annabi jomo se be jogini mo kombi sayyidina abubakar annabi jodo jodi sayyidina abubakar man do dari sayyidina abubakar ko juula dilbi annabi jo sahaba no be yata annabi jo de de ko annabi jo wadi fu sayyidina abubakar wada to o wadi kango bo woni bawo mako wada hadisul manu adibu bi do holla hala mati ngo wadugo ladan ko don ayi wobe fere yerdaydu be wiadum wala ha julde be ladan be boddum sayyidina abubakar wadi ladan ko adon demma bukhari walla num babu walma babu tasmi'i na walli ni babu musammana wa abubakr yusmi'un nasa takbira wa abubakr yusmi'un nasa takbira Sayyidina Abu Bakar kanko haddirta annabi jo jodi kanko do dari sa anna o juula julde annabi jo kay mo julde Sayyidina Abu Bakar man be julata ni be timmini julde man ngende man liman en ido ha julurde wore do ma mu tammine modi be kala li wari ado masalaji masalaji buri te merre be wofi hadisol man to liman on wari te naibi ma ko do ardi o do mari waccuji didi to fottani mo dara yeso naibi man to dari hoje Allahu Akbar ci gena naibi ka warta la dan ko dilla to fottani mo wara o dara yeso ma go abdu wala Allahu Akbar na mi wari la way burna fula non himbe yerba naibi ardu ardu seto ardi liman wangita to liman do to wangiti o do mari zabi to yidi o wara dara yeso naibi mako man o habbira naibi to lori e bawo bawo nani ma lori go bawo bawo wajinde man do kala e be o lori bawo bawo nasa saful wala damwa to yidi bo o tarta wara ka goli man ma wala to falanki o habbira bawo naibi man o jula to amma jota to wari o ardi mo man be dido fu to nabe jamben ande kam ayay jota ha julde ro kam hala artugo liman anniya ka wadi na artugo liman kabir abirango harmi norgo bo fe'i den ha jotta ha hande do wala mo wi Sayyidina Abu Bakar lori norni julde mungo ngam fuddi on annabi jo wari o fuddi julugo annabi jo wari den annabi jo wari bo sey jokki a woni man o arti no bo habbiri o habbi anniya o habbiri sahabin habbi anniya habbiri yakimo jotta kanyu do dum haza ari on goddo liman do ardi o biami habbi anniya ya ka gol liman adamu Allahu akbar jona inde mako to
senangal am ko fisti adamu dilli yusuf war der ko gap ato imam ko ago dilli goko goro jodi ado kanyu ga ki am nyaum dudi imam malik mo yakata madina ayi jibduji allah fonu en be sawaba mugaddaran waqtuha fala tu'akhkhir julde sabbatin taake an wa'tana waqati jomu tafsiru li wa nadala ngar wajibi lamma waqati da'ifatun yabra ba'asa lamma ba'asa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam da'ifatan yabra fi qalbi adabtuki abi sufyana wa sahabiyyi wandi dabe mako lamma raja'a waqati belorti min uhudin igoy udu fa shakaw bi mulliti aljirahati musbe hamraul asadi go kala be yino ken ko udu kenya kambe on lorata ya hakon man hande wala tahinu taala fide tap ufu taala fide fifti nga ya da butu ki dala mi da butu ki go al gaw mi himbe al kufari e ferbe lik le to ga fe no ngam na be mabbe wa in taqulu to latate talamuna no nawno tajiduna no mata alama na wal jirahi musbe to fa innahum gamme ma on nawno no be ya lamuna be nawno kama talamuna ay muslukum yere modon wala yajbununa be on tortako angi taliku mabbiki be modon wa tarjuna on dotan ma antum onon min allahi be allah on dotan ma mala yajuna ko be tammata ko min allahi be allah min annasri be nasaraku wa sawabi e barjari alayhi do ko dum ando hum kambe fa antum onon taziduna on bezdu alayhim be ma'bi dhalika on do tamura allah dayo go ko dum an dafa en do tamma allah warja non do majum e kambe bo fa yambali an takunu no latto arngaba on buri solango konu minhum fi yakun minun di mabbe wa kana allah jomira usaydai aliman andu bi kulli shay'in kala hu nafu hakiman goni jo fondo de sahaba